waktu ji noga sanjoni do te television Fulbentar national musibe teddube jam hiremon bismil moné cabruge mo jaje dem gal pular in jaya e ko bortin tudi e dar cabruge meden directeur cabinet jagor de calfinada cellal hono docteur Aloise Diouf holliti alarba handi ko yimbe jeedi mbada testé positif woni gondi e nyow covid 19 may ngarti hen gam ko buri yajnaadi e dar cabruge meden ko mabondiral wadi tonto kembo ya ak hakkunde awobi aw hakkunde awobi sabi mère mbo mère bo an bel air hono Babacar Mbeng hollirti ke o ma uddido e yontere gum yetenga association des ressortissants de Darlepel ngaddi ballal mumen fade wurongo gam habadi nyo covid 19 may kat hen chuku hore ji jogi do nguno gum hono Alpha Ali Wassaw dawal men di mal wonal ko emission men jam hiri may bismu do sileja e da hanya gam halde e situation du jour covid 19 do e leydi Senegal mayen kalkedi e jaltugol dumberdo isen abre mo ganda kanyu woni kanyu wonno mawdo leydi Chad kono kedi e wargo hore iba cha mo ganda kanyum ne yaltuno adun chagal dem batno soirée privée tonto almadi jonjon ko facer ngo nyabanten jam hiremon musibe teddube yebobi television Fulbentar national jam hiremon bismil moné cabruge mon jaji e demgal pular directeur cabinet bo jagor de calfinada cellal hono docteur Aloise Diouf holliti alarba hande jetat lewre avril ko ender yimbi temdar e jetat wadabe testé ko jidi di woni hen positif hen didi ko ka suivi woni ka be don kebe rewindabe joybe ko transmission communautaire woni ben ngandani hor yetti gudon nyow jetet o do saha celli wadde enen ba wiide handi leydi Senegal wadi enregistré ko timidid e chapane nayka hen temder e sappo tat celli temder e noga sen jetet nena jonya o do saha en deni maybe didi got ked wada ma evacuer ha joni jagor calfinada cellal en hollit wala mi en wad erangé besku leydi Senegal de kormoto pellite jettaade mbele kay en baaw habaade o do nyo covid 19 ha joni koy on nyo boros kedoto den en ngani nyo ngu nena jokki laydi e der aduno artante mehen ko Mamadi Diao kabru di coronavirus nyande jettati lewru avril tan unna didi en nogas nyaw coronavirus ha joni en jokki bomade winderende ha tentito dowladi dentudi to ganduda nyaloma hanki o ko en tonno ujunere temet de jenaw chapantato e jenayo mbasi pital mu men taw sabi dum ko o nyaw coronavirus to wuro New York tan ko ina tonno e temede jeddo chapantato e goo wasi ton fitandu mum dawlaaji dentudi fuddima ballade leedele didi do nyaaw coronavirus buri warde gila ko fuddi warde e der winderende hono leydi Italy e leydi Espagne gila ko nyaaw covid 19 nari to dawlaaji dentudi ko ina tonno ujunaaji sapo e didi neddo pawde temede jenayo wasi fitandu mum horejo dawlaaji dentudi hono Donald Trump nyingi organisation mondiale de la santé wonde ko leydi Chine be burta wallude gila ko o nyaaw coronavirus nari adno o holiti so OMS rentaki mabe kaytu wadde finance OMS Lady Espagne limo mayo be ko fuddi ngabude sabo nyaloma hanki o ko en tonno temede jeedido tapannayo e tato mbasi pitali mum ko dum nawi limo go ha e ujunaje sapo e tato neddo wasi fitandu mum Lady Italy do ganduda ko don nyaw coronavirus buri warde ko en tonno ujunaje sapo e jeedidi neddo wasi ton fitandu mum Lady France ko ujunaje sapo pawde temede tato tapannayo e tato nyaw coronavirus yobi ton fitandu mum to Lady Royaume Uni Boris Johnson ganduda kanko woni mawdo jagorde tagande wadno soin intensif jagordo kalfinado tiaga Lady holiti o fuddima danje safaro to leydi Almanya ha joni ko ina tonno ujunaji didi sappo e jeegom neddo wasi ton fitandu mum do e dawlaaji Afrique ko leydele didi tan woni o do saha do nyaaw coronavirus narani hono leydi Comore e Lesotho gila ko nyaaw coronavirus nari e leydele Afrique ko ina tonno ujunaji sappo temede jeegom chapande jeegom e tato neddo rabama temede jowo chapande tato e tato mbasi pitali mum leydi Cameroun Benin Madagascar e Maroc kala njalto parfos ko ma bornoda mask ngam habade o nyaaw coronavirus leydi Cameroun hadani don yetti pelital hutorde le kibete ki chloroquine ngam safrude be nyaaw coronavirus rabiton kin leki non ko ko manki ton ko dum sabi lamu Cameroun o holiti hanki ma fuddo fewnude chloroquine do e leydi Senegal jagordo calfinado cellal holiti hande ko yimbe jeedido mbada testé positif njowo ko ka communautaire dido ko ka contact gila ko nyaaw coronavirus senar do e leydi Senegal ko ina tonno temet dido chapannayo enayo mbada ma testé positif temdere sapo e tato chaframa ha celli o do saha ko temdere nogas e jetato ngoni e juude safrobe be
jokken kabruji meden di hen tonto yara ko mobindiral wadi ton hakkunde lebouji di wala mbiyan subalbe be sabi dum tan ko awo bi gummi bi tonto Saint Louis ngari audi tonto kembo yara ko dum non ben subalbe wala mbiyan ben lebouji wombe tonto yara ko dum chali merimbo bel air wala mbiyan mer bo bel air hono Babacar Meng holliti wala mbiyan yetti pellite faade dum holliti do e yonter ma kembo yara ke uddi ketta dembe e mikombo da hanya dañu newon mbalu tias maynam ay koko yettano wiya tias di kawar be wobbe dum interdire e tufnde dedo e on saha non wodi hen e awobe be jabbe wodi hen salibe dum adni fiddo ko noddo jeudi vendredi ha samedi non mi kibi nantirdi e on saha nden non ma dum do dum wadé désinfecté e hande non dedo tufnde ngandanda horema uddama ko foti no balbe joyi foti balbe joyi ngam wawde lawdi dum e ndir hen non min dingiri min nantiri wiyama wadama interdire be don taw ko dewon ko be arobe ha be duwanuji ene mbada ene ngawa ben non be kadama awde do e non on saha gol don katgol ko purtan o do nyaw ngananda horma wasa laide on majjani e dedo tufle yimbe senegara awde be gardara koy ko fotino 60 personnes wala 50 on saha non ko ko prefet o toti dedon yimbe rer wonde go fof yo haali diwan mum ha o do saha ben e arbe do non ha paribe ben kam ngari kono non ko duttoro parce o do saha no préfet o wirini hay goto wawa yaade e diwanuji e tufle de hay goto go fof yo haade tufle mum wala go fof yo haade diwan mum hawdo saha ben autoriser wu len lolou mise en application bi c'est immédiat Hussein Abré gonnado hore jeleedi Chad yalti dumbirdu nyan altine jekom lewu avril ndu gonden du kanko non o dumbano tonto cap Manuel chagal de kujikintodo mak wala mbien avocat mak hono Mamadou Diarra jay nyagi non permission do client mum dumbirte sab dab gol ño covid-19 enen ngandi neno jokki laydi do eleedi Senegal Hussein Abré non holitam o do saha age marko wadi avancé wala mbien o natti won de tiukhlel jattan hen koy silayja Hissène Abré yalti sudu dumirdundu woni prison sen tumni me enquête burdo battade dum o woni mo ganduda gonnodo président tchadien wopitama nene altini 6 avril hitande 2020 dum non ko nene avocat makko hono Mamadou Diawara taw kay o dañi hebde permission jaltugol kina tolno e 60 jours woni lebbi didi e goldon nyagugol o holliti e ngudo nyaw mboros mo gonduden hono covid-19 woni coronavirus chudi dumirdidi ko nokuji Jomuyen en mbawi hen danji risque contamination woni dabondiral de tawno odon ancien président mo Tchad ko debdo mawnudi hanu fewi te ngudon nyaw hollitama ene yawran yimbe be gandanda horema ko wonbe e 3e ange dum non konde fedde ngotang windere hono oni hollitno wonde di don chuudi dumbirdi ne gussata be nangabe dum non ko ha joni habde ngudon nyaw mboros covid-19 le haut commissaire gardido de don fedde ngotang windere holletino no liggundirto e lamngu dum non ko ngam ha joni ussude be don wonbe e ciudi dumbirdidi ha ngudo nyaw covid-19 yawta sen tumima e ben nangabe non buri hen daccede ko be be ganduda cellano wala ni taw kadi ko mawbe kango Hissène Abré non ko do e Dakar o nangeno o jijino kadi o soha kina tolno e kadi ngundam dum non fof non yowitino kay golle bonde mo wadanno ina nandi hen wardi yimbe e ko way non no guladi kewno wonde ko Hissène Abré o daccitama dum non addini haluluji kewdi de tawno be gananda horema besnguji mumen koko lorino hen kolliti jaadani hay saha got e galdon pellital be kolliti non ha joni ngudon nyaw fotano wadde ha odon daccite hayso woni kay liberté provisoire e siftende tan gilo o nanga juja do e der leydi men Senegal wondunobe e makko ene namdo ha joni de daccito de tawno o wonano neddo celludo hayso tawi kadon hala daraki dum non ko ngam hollide hay goto o wondano ngam kay o wawa rabedi e ngudo nyaw e wiide abbey futa
kalen e nyaawore ko fayte affaire Iba Thiam suka debbo goto kawrud e ladjal tonto Almadi tiagal de be jubino soirée privée kanki e sehilabe mak dame Amar e wontube jeedidi wonbe don tawtarano bi ngodo no soirée privée kanyi menne en jogari wadede defere alarba hande katden hen mbayka gam ko buri yajnaade Dam Amar biddo e Ahmed Amar sorenaaki kame wondi mum mabbe bade defere ton to parke e odo alarba so en tumnima e enquête o kono kadine kay autopsie badado e odo suka debbo cankido hono Iba Thiam kew bannodo ton to ngor nyande aljuma fay samedi bennudo e appartement goto gondo ton to ngor kanko Dam Amar e wondi mum non be tumate tan ko wahde darano neddo gondo en danger hono gondo e tiadele darande foti darane de kono kadine kay association des malfaiteurs hono waddude jungoy fandu ngam wadde ko boni kono kadine kay wahde dofto couvre-feu hono yimbe hadabe yaltu gila 20h ha 6h du matin tiagande autopsie wada e o mo ngandane kan woni Iba Thiam holi tam wondende ko jettinodo dose burtudo fa de drogue hono tan ko kutordo drogue dur burtudo ko dum sabi o dañi are cardiaque ha wasen fitandu mum e ko yowti ko en ni no gere de ci forni kan ko Iba Thiam baddo fitandu mum o yotti tonto on non appartement gondo tonto ngoro tay ko 20h yawti doftuno dum non ko police goto hono dadido gonodo e motar e tumate bebe kado hala hine hen jeya Amadou Niane mo ngandane kanyum tigi resno dame Amar mo ngandande enquêteur uji wonbe tonto brigade gendarmerie mo ngor hewdum jeewano on non sa hine hen jeya do police dadido mo ngandane kanyum tigi doftuno Iba Thiam e sanga mo ngaruda couvre fo ho warano te tawa on don Iba Thiam dañano autorisation ngam wadu wat circuler so benni ben non dido hono Amadou Niane e wondude hen e on don dadido mo ngandane kanyum tigi doftuno Iba Thiam be do himbe jeego wotbe be ngandande hebe tume wahde dofto kule leydi Senegal hono couvre fo mo ngandane wadama odo sani kono kadine kay hebe tume association des malfaiteurs hono wadude jungoy fanu ngam wadde bone hutorde drogue hono usage de drogue e ben don tumate be hen hen jeya dame Amar e debbo goto mo wurda no mo ngandane ko française hono Ayla wondude hene serveur goto mo restaurant gondo route des Almadi wondude hene Fatima Rigal buddo andire de poupette de mo ngandane kanyum ti zerata boîte de nuit goto hine hen jaa joni pap jaja tal mo ngandane ko goloto do hotel goto e Loutiba buri hewe ben don jeego tumata be non hebe nandino hay cedele ga bangal nyaawre taw dum yotino tan koy hutorde drogue Gomu Yeteng, association des ressortissants de Derle Pel, Gondo Tonto et commune Bo Sagata Pel, Kambinon, Mgadi Balal Mabifade Wurongo, Ngamhaba Dino COVID-19, Bengadi Sukar et produit du détergent Gileko Sout Irte, Alpha Alusau, Kokany Weni Chukuhore Djungun Gom, Ketodemba. Hande non en garando ARD Arno Degle en don totiri ballal mum parce que ballal ko handini fof en hebi ciudi ballal fof en gadi hebi gidi walder ARD en tant que ARD non ngandada hun association de ressources de Degle hebi ngudi Dakar e biro hande ngara potina ngandal ballal mum en do Degle hongal ballal non ngidi ngati sukara après ballal yimbe be gede hebi en bay yaltendi sukaro ka yaltendi omo en madar en do afrique mais dum do ko dum premier phase pour une fois dans une sougara ou un jaltin après tout tout yom bébé mais ma contour parce que j'envoie le cambia à l'aider à ce que le libre ça nous a donné net non après ma ou en tant que ballon à être notre technique ou à nous mettre pour développement technique pour y avoir pour y arriver net non comme quand tout le monde est ballon sauf non si j'ai qui si dans une charrette t'es handé on y ou on y a bon au Sénégal on y a bon charrette il met une courte ya une courte art une courte litre à du moins à être non bien kal ko may wat hebe man mat ballal mo hono mi gal marata be jette premier phase woni sukara be totir deuxième phase woni omo madaro inshallah dum arat dum fono dum warraka diga wona gistal wona dara ko ballal ko fu yen hoori mudum hajoni ko yengun ñow keddoto den ciagal de o feñtonto gudiri dafa do got ñawi coronavirus dum non jibini halalaji kewdi o do saha fotbi yimbe jeedidi memo dernobe e mak tawama galda e ngudon ñow woni be don badam testé kone yalti ko negatif ketden hen Mohamedou Camara responsable éducation et information tonto sud safred bo gudiri e micro Amadou Djibi Assalamu alaikum bandirabe gurbe gudirinabe fof misal mini on ko Mohamedou Camara kadi arti responsable éducation et information pour la santé district santé de Goudiri min garno kadi yawtande on cede ko kewi do dedo balde concernant coronavirus en wayno won yimbe halobe kadi nandutobe vakaluji na hala e workshop he mal les réseaux sociaux wi ko ka memin neli tambao on wana gong e kadi dum don fof kadi
won halo be taw be ngala information tibi holno docteur Harini doni en français en wolof wi do joni ko institut professeur jogi dalil nganduda kanko tan waawi wiide odo ko ka positif mala wona ka positif en jeewi be njurniti ka gonoro do vrai ko ka positif yimbe be ngandu on ka positif kono ka wadama référé tamba on ko tamba wadati suivi ma yimbe be ngandu dum kala mo ngandoda dari me ina hala non ko ngandoda wona ko min dari do hali do ko joni ngandon dum ko joom hali tan jodi miji tan hali kono wona wona ko woni kon ngal bangal kadi dum non sada mais hala kadi e der dum don kadi won hen be banno contact contact woni be ngandoda be meedi yaade salmino yaade malado nyawdo mala be me gonday makko mala be yanoto mo jeewede mo ben kadi Allah sago ko biete ko ka contact Allah sago wadde prélèvement jeewa kadi se tawi bengala nyawhe kono won wannobe makko contact ben kadi fudno wadde développer si wana doni male de fudno yaltude mabbe ko wayno bandu wulorundo mala dojo ngo mala islaaji kewdi ben kadi warama prélèvement be ko be jeddi do e hen jeddu do non Allah wadi hen mojjeremu hay goto hebani hen nyawo dum kam mon Allah jaarama hay goto hebani hen nyawo taw joni mi halat kadi yimbe be mabbe ballu yimbe be mabbe ballu min e golla amen de be webna min golla am de bol golla amen de sina dum dum waya don min cadele parce que to jaada fof se tawi medno do yide waji o mallo medo do wondude mako on kadi se tawi jabaama wadama resité so badi ma neddo yimbe be ndogoma dum wallani hen en ballat men ballat men be ganduda me meedi wadde contact no halirimi ni joni kala mo ganda wadi no contact e mba wadde prélèvement fof sona joomu fuddi yaltinde male de ko wayno bandu wulorunu mala dojongo ko ben watte prélèvement ma yeme be wallumin kala mo ganduda yi mala wayno no wadde contact be ngi male den male be ballamin mbaay nodude min so be noddi min minema min dara peje ma min bara pour ni wawa arde jettu mo en charge to wani mbaare prélèvement min dara dum non kadi min jinno halandon paami non dum non ngannon kadi nyawo kadi ma yimbe tinno hen ne feewi mono fof nango hen kala wadano do go wadano gas anden kadi hoko ko ari so dum fo wadama dum pof on way wonde was boyde nyawo imme meden dum on jaarama fini wadano no prélevé be tawama wonde be gondani wadano no be prélevé be tawama be gondani nyawngu ey wadano be prélevé be tawbe wonane nyawo ben kadi ko ka suivi docteur Halni wondo joni ben be watta suivi pendant 14 jours be badata suivi be badata doni ko wayno isolement pendant 15 jours pendant 14 jours pour ndara kadi est ce que male de kadi ma yalta mum en so male de yalta ni ngandan ko insu passé wadi confirmer négatif o non kadi mbayi nadde yimbe be kono pour le moment ko ka suivi wonate batta suivi kalen e goddum enen ganni ko balli tan keddi Isa Yankobe eno mounin nyalawmu men juldi korko dum non enen gandi ko balli tan heddi tonto marché mbo binyona marché binyona mbo grand yof yeyo bitewu mbam togi wala mbiyan mbam khoro kolitis kliyane be ngardar ko seda tan e mjitan hen koy mabina hanertini be kolitike de sabi dum tan o nyomboro senardo do eleydi senegal ketten yoga mabi e mikombo yay fatu laika conseil que moi je peux leur donner odon nokku so fiandi tam o jewtam no hanirtini moni kala en wawi hen arde odon saha non moni kala so ari sodde ngam kay wonar ko tiagal vitro kadi sodo no hanirtini taw hay tiadel goto dañani hen ko dum tan kay wawi falade ngudo nyaw woni pandemie covid-19 barrière l'épidémie wa dañi lak sosis di lak menen min njudata sosis e teew fof te kedi so ned sodi teew addi min njudan dum hay nadi wa wadde commande min njudan dum dum fof nen do yete menen njey ser setan kiyane be ngaran ngardanoni en sebor non kon in sebor sab hay dum ni buri jodaade galle menen jatta Allah no feewi liggeyo yaran hanirtini kon no hewno ni yarirti jon kam e wi sabi dum tan ko yo coronavirus tuddu tour bi sax parce que ñemew mako wa parce que bo xolé marché bi benen do jerende benen dofti ko lamgu wi ko sabo den jerende hewano yimbe ha ina hewano yimbe ha hunde non umorde to Allah dum non so andube be so ji en ko ko dum do poden wadde enen fof enen pot dum doftade hunde ko wayli sabo den no men ngardano e jerende e joni ina certi den client be no kewirano e tabe den e joni dum don jida don di client ñewon me da ngay gis ku nek mu tok ci table non ni client ne ñewatu ñu comme niñ do ñewé
kiyame be natti arde na ngardara noni sabu joni minen min lelata arde minen joni ko 9h wala 10h tan min ngara so 16h yoni min jippo kiyane be natti duggudi no duggira noni den kiyane be ngaran ha hew joni ko gortan wala ditta na jira semaine pakko kiyane be ngaran no ngardara noni joni jita tan got wala ditta ngara sabi dum tan ko nyongu nyongu tan waddum yimbe natti yaltede na ngaltara noni natti duggudi non duggira noni non duggirat ni sabe em ganyar tan ko dante kewde amma jani jer kam so yimbe denti do tan hewar dar yimbe parce que groupe bi la nit ñi bañ ko dum ni uddi kabruji men e demgal pular musibe teddube en naté dawal men dimmal émission men na jam hiri hono no mbirum no mi e titoch meden hande mayena jabbdo da haña e sileja kam il faut que be jani yanko bi do e télévision full international da ha mi salminim mi salmiti ma hawa sawa no badda tanter sileja no badda misal mini mam hawasi debum donay tareji misal mini da haña confrère am ganda horma hande ko minen dendi plateau dum non tiagal yettude Allah en jetti Muhammad mo ganda horma kanko woni burnaado ton burnaado windere o en jetti kadi nene baba kono kadi mbaye jidde sababu de tawno hal plerebe ni biya sababu nyaamata yarta kono yida yejitede en calmini denangal hettiyankobe men radio television fulbe international to be ngoni edo no be ngoni wiama tan bare ko jam hiri ton do kadi ko jam hiri do be calminama be jattama hala jarama jarama sileja enen ngandi mbatten tan situation du jour woni hande senegal wada be testé e dar temder e jetata wada be testé ko jeedidi ngarti positif won be don en ngondi e ñu coronavirus dit be ko ka rewini ka dit be ko ska suivi won ben ko rewindira be joy be ko transmission communautaire be don enen ngandi em gannadi de be jetti ñew dabgol mabbe covid 19 hanno non batten insisté ko e transmission communautaire en ngandi ber sikitan himbe ha joni paman ko ferti transmission communautaire sabu en ngandi dum so jokki laide en wa won en fo wontene ñongu jokkartan laide da haña holdum jertinta yebe be faade transmission communautaire hawa mi salmini ma d'abord comme no mbida ni juste tan yide wadde rappeler e ko kala woni situation hande jouro comme no mbida ni ko dalden ko temdere jehrato test hande badal réaliser en kebi kawuji jeedidi woni positif woni wondube hen e didon kawuji jeedidi non wali ko wiyete deux cas contact woni beedon dido ko be wadanobe ko be rewanobe dile tuma yo wade mabbe be dewama ha nyawo yiyame mabbe beedon dido non en wadi kadi njoyo ko wiyete ici de la transmission communautaire comme no bidani a fami ici de la transmission communautaire non woni be do be ganduda nyaw o tawama mabbe kono be ganda holto be ngitti dum sa jewi e be gonde nyaw kono kambe be ganda holto be itti dum ko dum non non woni kawuji kulbinidi hendi dum woni ko kulbini heno sa jewi gila fuddi en ko ndanyan den hen ko gorel wada hen kawuji importé kono gila quelque temps ene jogono njortani won ma to yettoro kawuji importé di natat parce que frontière di ngudande hande non e to tulni den do to toni den do alhamdullilah eden safre eden chafra docteur men en chafra machallah kono dido kawuji ko wire ici de transmission de la transmission communautaire tant que di natani ene wawi ni marka deytani min jodi do komi tuma an jori da ka tuma sile ko tuma godde e ko tuma in kawji ko woni kawji kulbinid no feewi kulbinid no feewi sabu ma anda mo anda dabdumo kanko o rabi deja o anda ro itti to itti do nan continue ene laya ene nare yimbe jambe nyaloma subah ki dum woni ka issue de la transmission communautaire yimbe mbaa famir dum so yettima ha don non on saha yimbe pour wonde wadde conscient woni andude holko fo e dow men hande bol sikuno senegal hande sen galandi do kawju de transmission communautaire bol sik en pudino mo folde nyawo sabu sa jewi subax mo pinda kala so ko jagor kalfina jo tenktini mo wima
jetet cindi nombre geri yi nan tan beydo comme no hande ni comme no hande ni en deni geri sama wonani 8 geri je pense en deni dum hol era nga batta e mabbe woni ber campagne de sensibilisation for han wadé tok wadé jertinte yimbe tan ko fati e cas de transmission ey era ngo mo mbale me mabbe hawa ay d'abord ko tout est communication kalko jida ko hala hande oro saha en tolim ko ganda horma campagne de sensibilisation way ron wonde ko e media ji a part a travers les media imbe kala parce que wa di pare terrain he rassemblement ko hada dum beeda dum e wiide yimbe yehini han hale ko wiire test massif woni yimbe fof yo di mbare test yewé hol wondumi e hol mo gonda hen parce que natisirde taw ko haldu Allah tan natisirde yewé hol wondumi hen hol mo gonda hen meno jewrama ket dum don namdi ko dole eden jogi don dole est ce ko lambe men gandi Allahu alam so tawi eden jogi kam min bodo jiya e yadube yiyandam test massif o holno be jaarata so tawi non yimbe fo mbaarintude institut pasteur e goddi di kadi dum doji goddi biyaadi yo bat teste yimbe donc il faut d'abord au delà de cette sensibilisation au-delà wajad yimbe andinde be carrément hunde ne nané leydi he nané leydi he no feewi té natti sirde parce que hay goor anda gondudi hen en batti dandi kawuji ganada hore ma neddo o maraabe o anda ni to itidum hawa la wi chara da hanya merci Sileja holko beydara hen et situation de jour comme no daka wirni hande ko ni neleri e mbadi enregistrer kadi cette cas taw ko positif kono ko buri hen ko hulbinade fof kawju di to yano e arti fof buri hen notade buri hen yede ko kawju communautaire dum kadi ede mba wiide nyakata de tawno frontiere uji kam so uddam so natti yimbe natti nadi on saha ne wawi kawuji di don danya hen et buri bonde min kam e nyawo min kam mi ber artirno hakilam seeda mais kawuji communautaire di kadi odo saha ko matten ko notede kadi en ji ko beedoto ne debi hulbinade no feewi mo janno sa itti nyawo gandana exactement holto danja ngudo nyaw mais tawi a danyat nyaw anda so gittuda dum dum kadi arande ko problème modo on tara de tawno en badi enregistrer kina tolno 5 wala 6 ka hande se limi gila kawji di pudi fa joni e communautaire uji eden gandi kawji badi hayso tawi eden danya resultat ji badi negatif di gandanda horema yimbe ne chafre ene cella dum aussi c'est à saluer mi salmini docteur emen de passage e gandanda horema kambe ne aussi gila epidemie ay do er abe mbada hen vraiment darnde fayidinte ko wona dum ko yidde kadi jertinde bandirabe gol fof yo artir hakkel mum wada kadi respecter ko wiya ko wonde yimbe yo beydo heddade galleji mon jalta wor tan ne ya ko saraji ko taw ala ko badda goddum be odo lito ko simple tay kadi ha kawoji communautaire mbatten wade noté lito ko simple yimbe yo keddo galleji mum en parce que buri bonde rafi fof ko wiye kari ne wonde rafi o mais o anda to itti dum sa yi ka communautaire ko dum wadar signifier ko dum andid hay so tawi yimbe ne jaade vraiment test yimbe fo mbade test o don senegalais e majjan senegal no way ko pey mo gananda horema e ngala dole hanu hanirtini pour wad realiser di don testaje gede ba non mais kam ko yano e ko arti fof yimbe yo mbad sensibiliser mo anda o bur andinede di don kawje gede ba non wad kadi respecter coole pawade de do yimbe neddo kalto gonda gaddina labal de wonno halpulere be ne mbi ko cellal woni afgalu sa sellane haydara awa hen awa danje ko wona dum ko ka communautaire uji comme no daha haldirni so yi kam ha en wade do noté dum kam vraiment ne hulbini hanu fi heddo non kadi ha joni be baade ne wadi ardinaabi dum ne wadi wonbe yeso men comme mo wi pays kam mo wi Senegal kam ma mejuma are president ma mejuma are gouvernement baade won wonbe don ardibe didon denon gol kam sikki ala tan eden mbaa video beedo jokkudi golle kadi beedo wadde sensibiliser yimbe ngam ha joni yimbe mbaa habde ngudo nyawno ha nirtini labi cheikh musibe tudube on pami kam kebe jaynd yanko tan do ite gallo yim gani go fof addan hende yiande mum wana waada men no jojjindo kono ma men jokk jertinde renno go faade o nyow covid 19 mo ganda nen jokki laydi leydi ndi ha joni enen cikki joni kaw communautaire di woni na transmission communautaire nen jokki laydi no fiewi musibe tudube
korma de pellit yettaade gussono dente de son mbadi dum ma en kabo odo nyombos won covid 19 mum ko faare dum don jafoda ay yimbe nan kala hala confinement sa jewi la plupart des sénégalais ben jaaren hen ben jaaren e confinement général menna mi silay hali do wonde yo be yimbe ngartir hagilaaji man c'est vrai sa huli hedra waawad kono il faut yimbe kalne gonko woni heno so yimbe jida yaade confinement général parce que ngala les moyens en ngala les moyens jodaade der galleji men tan en ngala nous sommes pas on a pas le même culture age men di jida be don non en jida dum don en ballitira ko nyaagunde sibu Allah yo yimbe njoda galleji men sa so tawi ko mbatta bowaro wana farata ada nyaaga jode galle mon sabu wana ma samba wana ma demba min gardo do hande telewo mi anda taw ma bocci dum e lawde silay anda goddo anda ko nyaagunde sen jida yettiyade confinement general mballen koy men mballen laabu ko dum mon non ko dum kam nyakata ya da ham be dew kala ho nyakata mi mber wa wiide dido kawi tankadi continue notede tankadi continue wadede communiquer wonde saha kala yimbe ne danya dido kawi dum kam sikki ala harende ko ni e do non e nyaagay Allah yettoyade ha toner mais sikki ala sensibilisation wala to batte communication wala to yimbe mbawi habde ngudo nyawno haniti god fof ko galle mum heddoto ne tawno ngudo nyaw ko min wiata hari mum ne web sa yihi ko saraji ko anda su koccera dum gila arway takade neddo arway salmin neddo tawa anda an kalo adan jodi parce que wiama be ne mbi 14 jours dum wadare ma manifester be ne mbi 27 jours hay goto anda ne tawno mais kam won kam so tolno den dum kam beran on est obligé ko yimbe mbada confinement mo gananda horema a yimbe mba hen yaltude heddo non comme no wirni Senegal wana leedi jogindi dolana fi yimbe kulare wadde confinement e gede banon so batte nguro ne tawno neddo kam sa widum arandi hande eden mbay widi paraji men fof hande yimbe nguri ke tappe muen ma njalta danya ko nyamda ma njalta danya ko ciurdirda besuma on saha non dum tagi sar wi neddo yowone confinement wal gede banon odo sa ya taw ankamat yetti pellit wallude odon no hanirto ni de tawno sa yaltan eden gandi situation no wayata la bi tax silaya ja kalam jun e jaltugol dumberdu hay so ni ko provisoire parce que rokarank lebbi didi woni usan abre gonnodo horej leddi tiad kanko non o yalta ci tagal de kujikinto mak woni avocat mak mamadou jawara nyaagi non de o yaltinte parce que odo saha o wana ciuhlel dubi di jehi enen gandi kedi sabe e wisan tuugnim do wiido ñoo coronavirus o waawi hebdi ko jom dubi manam age mum wadi avancer ok jono namna ngal woni bele dum en yoni dalil yaltinde usan apre eh hawa d'abord tan artur to gasnirda do avant marnare usan apre ñawo o buri tampinde ko mawdo dubi kono mo wara su yimbe mabtin hakilaaji men parce que mi mbara sikki annan tan waawi kono yambe ni en biya tout temps ñawo tampin ko mawbe joni ma ya e djuma foutise entre parenthèses bon sen ngarte Hissène Habré ancien président Tchad comme no mbida ni sa djewi ko haut commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme yemeri ne do balde gila ñawo wadi yo yimbe gittu bitteki wonki e prison di manam yo mbad libéré won hen prisonnier en wadi dalir non wana tan prison fof prisonnier fof ité wo wadde de deli won ba wad won wadde de crime di ngana horma ben kambe ngala hen en der hen kanko ko ba de crime contre l'humanité wala ko ton palen had men yettade ron ko avocat mako jabi dum avocat mako wadi nyaagunde de don wonde Hissène Habré to dum mako tolni hande do puisque nyaaw onon bur wadde vulnérable kol koy mobe comme no mbida nani ni avocat mako nyaagi prison do ko risque de contact men ton manam jomum en wayi no yaawiri hebirde ron sabu biida do prison do wonona cap Emmanuel ton o wada dumba kile ñu korani wa virus na do leedi Senegal arbe manama hesbe forbe dumber ko ton no tey jom voilà surtout ça e der hen non be kokkimo ko wire yo ya o woni ya galle mako kono wana liberté définitive yo won galle mako pendant 60 jours woni lebbi didi e ko wire sous résidence surveillée koy galle mako o renere on saha non o yitti o hokkama dum don kono
wiya usen apre ko total liberté définitive ko heddi hena non comme no question mo poste ham djonno ko on question association mo gananda horema ko kambe ngoni les victimes tonto tchad et sous isen apre kambe be mara suivre actualité be djidou et wiide mabbe wonde ya hawde laamu senegal wonani et oppir de usen apre afami e wiide mabbe be biya kambe wombe tonto chat e gardugol o biete abay futa abay futa kanko woni president wore association o yo man o mo sikkam wona tan yidde yaltinde usen apre parce que ndi bidani ko crime contre l'humanité et laamu makko kanko usen apre o don e wadi gede de gandanda hor makko gede musde tonto chat e wi e sikki makko ya raw laamu go yidani oppir de mo kono kam yobe gandu usen apre ko wadi ho wona ni tan ko fori yaltirde o wi gila fuddi gila isen nanna be nantan biya o sellani kanko e wiide makko wonde ko pretextaji o sellani en o mo Musa Gayen saha saha fo e be jewdo jaltirde mo o wi yo la yo gonga nyaawi isen apre so tawi ko dum don yaltira o yaltinira so dum do bendi yo rutto wonnoro e wiide makko ha joni kanko mo biyaami kanko ardi be don fedde o wi isen apre comme no enen biirden ni o hula en hula o heba ron on don ñew o wi ko usen abre kañum to wonto en yaaji o wi kasso usen abre woni en yaaji te wondan hay ko te docteur en jidum kala saha jon non kanko tan e wiide mako haali may ngart don da haanya silija yandama e usen abre mo ngandada gonnodo horit leedi chad yeltina dumbirdu e ko dum ko altin o do som jumaano bennude wonno dum non ko ha joni ke jokkondiral fedde ngota ngunner woni organisation des nations unies kam jokkondire vraiment denangal leede comme mona fof no ustata yimbe wonbe cuudi dumbirdi woni prison ngaji di dum non ko gam ha joni habaade ngudo nyaw Borosko big 19 de tawno mo wi prison kam ma wi rassemblement ko potiti yimbe fo potat doner mais kam min kam la question que je me pose est que Isen Abre mi sikkani batmo nande prison o mo ngandanda horema ko nangado tan ne wada gede de pewani wada gede parce que mbiden ko ancien président ancien président kam mo wi dum une certaine nan ra prison et o me ganduda ko cellule privée mum jogoto service d'hygiène mum ma jog médecin mum e gede banone parce que sen tumni me sourceaji di ad andi o don hygiène abré bon e wiide mabbe o wonano kewdo cellal no fewi kono non kadi eden bi ha joni nyawngu ne wad attaquer be me ganda ko 3e âge woni borbi be danje âgeuji hay so tawi en wara sugabe en ji kam ko buren hewde kam wada noté ko dañbe 3e âge woni burbe jogade duubi kewdi e goytali makko ne wiyatono kam kam ona neddo cellude gede banno mais kam yalla yafom kanko no jugerani arandi o jugerno ko a perpétuer firti ko ha kaddi ngurnam ne tawno en ji plus travaux forcés e ko way non ne tawno en ji je pèse mes mots yimbe mo wari be e gede banno ner e gede kantudin mo wadde gannanda hoore man ndewani lawol ko crime contre l'humanité ko do e Sénégal ni o jugea ko do kadi o dagno wadede cuudi dumbirdi nde tawno avocat mako kanko nyaagi o don dum do wonde comme daccité hay sinko liberté provisoire kina tonno e 60 jours en imim hawrat ko lebbi did dum don ha joni wonarke résident surveillé nde tawno jomu hay so mo wi kam liberté provisoire firto o daccaka définitivement comme no da ha wirni joni wonbe gananda horema jaadane de don pellit ne tawno tonto wuro mabbe nde tawno o don won be won famiji mo lori wonbe gananda horema won bibbe mu en wala worbe mu en wala gede bayno en mo dagno dagne probleme aji taw yowitino ke makko be don non arani jaadara e gal don pellital wonde kanko ko badate libéré ko daccereede gerbano ko dum jibini halulaji di gananda horema hayso tawi on daccira ko pour kay ha joni habaade ngudo nyaw covid-19 woni coronavirus won kambe jaadani gal don pellital de tawno won non neddo lorirtuma wala won ko wadan ma tan ber sikki haysa yidi yaadude pellite de don de baawa won ko waahen gas ko hunde haa tangen sleja ngarten e jaldugol aduna Iba Thiam mo ganduda suko dabbo goto jaltud adun tonto almadi ciagal nde o yubbino soirée privée kanke Cheikh Labbe mako enen baa wiide hen gorko daba Amar Dame Amar bien bi Cheikh Amar wana jo non no njir non dum ci on cikki ben witeble fils à papa ma ñawarnde yaana hanirni sabak hande ponno wadede defere eh hawa
min wadum sije ko huudi metrim aw comme no bidani ta aborder a wi fils à papa ji mais quand même comme no bidani jaran ko mar atté les détails du candidat di ko non tan et il faut juste savoir min ko cikumi et dans un état état ko état il faut nganda non bon be bi ko en way be mari defer en way be mari defer en way don don jaar dem kambe non e be tolni to wi ko yimbe jeerata ko be jeerata jeerata be en wadi hen min ko bur musde be ko jimi gartane hawa ko bur musde be nandi e ko e ko e selon les sources en jeerata be kanko ibba cham o yalti galle mabbe ko au-delà de 20h au-delà de 20h en ngone état d'urgence. Les mesures de couvre-feu ont été violées déjà. Quand on a des dossiers, je suis allé accusé pour nous donner des accusations. Et on a dit que je suis allé à l'accusé, je suis allé à l'accusé. Et on saha mi artatum bima mi en musimino feydo woni ibba cham e ko jimi info nawdo mo almadio o joni koy moto policier nayum ha almadio selon les sources c'est tout gnibe yettedo et to gittude dumdo selon les sources ko policier nayum ha almadio d'abord ha almadio et puis o ala autorisation parce que en wonno autorisation ngal yartude ko fodi won joginobe di autorisation ngal te kanko ala autorisation ngal so renti han comme le mbida fils à papa ni min bo wiidum souvent ce sont les fils des oligarques sénégalais qui piétinent louadi powadeni déjà un au delà de 20h hay gor sousa yal fora yartude bi badol sousa yartude deuxièmement rassemblement ko hada parce que plus de 8 personnes wonti rassemblement ben dendi ron ha pari apparemment la fille là il paraîtrait que par injection parce que autopsie yalti par injection drogue dure piquer hore mako wadi crise cardiaque de wadi crise cardiaque ne don maraw mark daytime rewi don mais hawa lamu ko lamu wonan do ma samba oppi ma gamba lamu ko eden fofu wonen do mais sécurité que l'état doit c'est-à-dire que les autorités judiciaires pour y être la guillemette très bien ganda on a dossier Sénégal fofu nan wari dum suivre nan wari dum suivre ko tagi il faut han be mbade sanction wana halam ko hala Sénégal nan be mbade sanctionner go ya be mbade sanctionner ko be mbade piétiner règles mesures de couvre-feu parce que on instant yimbe ngoni do won ko yimbe ponno talde ko wana dum don bodo sikki bi daha bi sile so hada am dum do ko faté loi état de droit bi daha fori harere dum don e on saha non ko lam kam en ligue mum tongo daha ma mbadi ligue ma e sikki yimbe min ko dum wonno hen yandam hala jarama ma sile yo hojo may ko kaden yo jon gas tongo tan hollom ji won hen yandam min kam ko touban kor wer ko ran lilne o dossier de la loi ne tawno gona bi danjo gona bi bas ene fof poti to loi loi kay proprement dit ene fof poti to net enji dum do halanom hay ko boyani ko ni wadanom hen débattre de tawno Sénégal kam hande dido odo saha pandémie ko nati ko do erfaade joni yimbe fof kay no yaano ha kawuji di purno tambin yimbe tan adda men ko biat ko couvre-feu dum non sa wi couvre-feu ko yiddi tan ha joni ko laamu kadi addi dum so be gaddi dum fitti ko yiddi ha joni yimbe no njaltere ngo do nyaaw ko wana dum ko min kam mi sikkani hay sinu ko soirée ji privé ada dañ ko wayno autorisation e gerbano min kam mi sikkani mbati kadi ko ben ko be sijinnaabe autorisation ne way taw ko be filmbe tan be jeyi wala kam mi sikkani baari laamu ko hadi yimbe kala ko yoyti rassemblement te muy soirée privé kam mara wana min gor yi roner firti ma o ar ene potti ten toner won en privé te kadi sa yi wiya privé kam firti abe mbadi conscient wonde ko hada ko wiya ko rassemblement yaden loue appartement yimbe ne potti toner en mbada toner ayi sa boyi tuma de bone so feñir han kewda ko wirtade ayi
no be jamno de hay goto tinani o wadi overdose ha pikiri hore mum pikiri mo ganda hore ma burti ha dañen crise cardiaque fitan mum heddi mo henete ko eden ndonobe de passage mais kam ko hunde hulbinin ha no fe heddo non lamgu comme non da ha wirni ko dossier burdo wadede civi arande pourquoi ko dossier burdo wadede civi wete ko bibbe dañbe gondone wonno ko bibbe dañbe ko dossier burdo wadede civi ma wi aha so wonno bi kare kare oro hasaha hande tawon non nan soha nana kaso nan suddumin mais non baade ko bibbe kaaren yimbe fu na mbatten hakilaji mo en wonde est ce que sanction be don e sanction biddo mo ganda hore ma bamu ala dole no fe ma fot heddo non kam comme mbirum ni nan ngona bi dañ ngona bi bas ene fo petto loi do e don non arte juure mabbe kambe ne ma taw mabbe jettu en pelite de ganda hore ma lorata senegalaji lorara kadi kambe ganda hore ma sa wadi violer loi kam parce que dum do eden baawi ko violation ko viol ko be wadi violer loi baadi yimbe ko cielno kalgo yoti rassemblement egede banan kambe be gujjirimbe madi dum ha hankadi feeni yimbe fof ngandi hankadi arte juude lam maro kamere mabbe jew hen pelite mo be jetti nananda hore ma taw hay goto lorata silay khojin majmen kasih no baynortoda dum non Allah jaram on jaram Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim mi yettima mo hawasi mi jarni aussi da ha nyamon confrère mo ngananda hore ma ko minen dendi plateau ko dum non kati ko wiide bandirabe moni kala kati no artirto hakille mum de tawno odo saha amber wa wiide hakillaaji fof ko ko jowi yimbe fof ko ko kuli mais kati hodo jejjiten Allah ne ganno non ko kanko addi ngudo nyaw ko kanko kadi fina tan e fis dum ko wana dum ko kati yimbe yo mbad respecter vraiment kule wala pellite yettaade de tawno kadi yo yimbe ndube laabal heddo non dido kaaji communautaire kam nyaago den Allah vraiment no di ngiwirti do de tawno ko ngomi ko wi odo pandemi ko wadi bloquer gede de fof woni yaltanobe en ngure teppe mumen woni yahanobe ko saraji ko dum fof hande ko ko bloquer heddo non nyaago den Allah ren teddu tawdo no itrantu men dum do e jame cellal en jecci en jarni vraiment denangal wonbe toner e rezio ngananda hore ma kambe nangé kabirde kambe kadi mbadi ha emission yubbi no hanirti ni eden baawi so wonano kambe emission yubirta no hanirti ni barandi ko do tan bayndirte no sa goddo hal jarama siley ja da ha no baynirtoda e hawa ibrahim si mi salminimo bare jar mu ma bare jar no siley ja mo confrère no wini bare yette kadi yebi an ko be tele fulbe international bare yuma Allah jarama jam kom no wini ko musi ko andi yimbe tan do tan baami sakitiraade woni les cas communautaire ko yimbe yo mbat conscient yimbe ngandu kaade kule mbade respecter kule diyaade de yimbe tinno no feewi kono kadi ko wiini en baa yaade gaga jomiraado kanko tan waawi kanko woni bado kanko nyaagre yo Allah ittanen dum e inshallah joni yimbe pare goddum mi salmini ma hawa Allahumma amin Allah jarama jaram da hanya e Siley Dia mais deux chroniqueurs musibe teddube émission mon jam hiri hadi do ha aljuma inshallah en jetti en jaari technicien ji men en jetti kedi Ousmane Nia e njubudi golle musibe teddube enen dokkender adi aljuma inshallah do yenden yo jom jogo mi jogo on